Jam ƴeno waali fini weete men. Ñande mawbaare 3 silto 2024, ina hawre 29 dewa haran 1446 fergo. Konguɗi daɓɓi. Hammadi Hoggi liwi Fuuta fof. Ko Abdul Bokar wiyete noon. Ɓe mbiyata ko Dagana Dembankaani, sehil baabi rewo Bakkeli. Ngaala Ndaw Jolof, Keer Manjaabel, Ñooro Mamudu Nderi. Juude Jaaɓi, Juude Guuriiki. Kanko woni Hammadi Hoggi liwi Fuuta fof. Ko wiyde o jiimi e ɗum fof. Kono ɗum ko konngol tan rewi ɗoon. Ngam kanko o meeɗa fiileede almaami. Ko koninke noon. Kadi o haɓi e fiilaaɓe heewɓe. O haɓi kadi e tuubakooɓe kanko Abdul Bokar. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu,